جود إن لا الله صلى الله عليه وسلم وإننا لشيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه ولاد الله. وإننا لشيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه ولاد الله. هذا بألله لألله يبنت إنسان بمن بمجرد. أنا قاعد الله لألله يبنت إنسان بمن بمجرد. تقلدون. كل دي الله وجاجي ميدن. أوي كل دي الله وجاجي ميدن. كل دي الله وجاجي ميدن. كل دي الله وجاجي ميدن. تبارك مراد سيرم بمن تبارك مراد سيرم بمن تنقول كل تين مراد قل ما بموت الإسلام هي تنقول كل تين مراد تجانية تين مراد تجانية جاجي ميدن يرن نبي يرن بالي تولي دum do ko eden tinori dum do ko eden jokkori be kambe faade ceerno mabbe شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه أن فادئ مكة نلاد الله صلى الله عليه وسلم فادئ الله سبحانه وتعالى بأن يهدتو قلدو لنجل نلاد الله صلى الله عليه وسلم بأن يهدتو المب شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه بأن يهدتو دنتالغال كانو ديدو ngojaji eden kolla dum Allah subhanahu wa ta'ala joganade en goja Telum oɗo aduna ceerno yettode wodani Allah mawɓe ɓe jogitima en ɗo enene ha en to Allah ene balla en e laaɓal to banggal Allah ene ceede hakkude meɗen e oɗo aduna mo ganduɗa ɓernde yahanta ɗum so wona nden ɓernde wirne hadara Allah yiitata hadara Allah oɗo aduna mo gonɗen e nder muɗum ɓe neñi en heen ɓe kolli en heen Allah ɓe seedi en e aduna meɗen o ɗaɓerɗe men ga ha heddi juuɗe meɗen ɓe jehi ɓe goppi en ɓe goppiɗi en e oɗo aduna ɓe goppiɗi en e golle maɓɓe ɗe ɓe ganduɗa hay goto wawa gaynude ɗum so wona a watuno ɓe mbano laaɓande Allah en yondinade ga oɗo aduna e moƴƴodirde e julɓe e yiddeɓe e yiɗandeɓe ko on tan wawi jokkude ɗum oyi ko on tan wawi jokkude ɗum ɓe jeeyi ɓe goppi en ɓe goppiɗi en e oɗo aduna ɓe goppiɗi en ɗeɗo golle on goƴa ceerno wi on goƴa en kolli ɗum Allah so gasi kollani on ɗum Allah on ɓeɗe kollani en ɗum enenne on haaju Allah sabu ko onon hande goni jootoji julɓe fof sabu ko enen hande goni jootoji julɓe fof onon almuɓɓe oyi onon almuɓɓe
nehaaɓe e seeremɓe moƴƴuɓe nehaaɓe e seeremɓe moƴƴuɓe nehaaɓe e ngal dental nehaaɓe e ngal dental ko onon ngoni jootoɗe julɓe ɓe ko onon ngoni jootoɗe julɓe ɓe oɗon goƴa ceerno wi oɗon goƴa kollani on ɗum Allah oni en ɗum o yiɗo kolle Allah ene joo ene jogo kono on jogoto ono en ɗum jogoto en heen restina on enene e mon fof e sele mawɓe restina en enene maɓe men ɓe fof e pele mawɓe ɓe waɗa sembe pellital e ɓerɗe pellital e ɓerɗe meɗen waɗana en heen yondinaare e oɗo aduna waɗana en heen cuusal waɗana en heen cuusal ngal ɓe jogino ngal ɓe jogino cuusal ngal ɓe jogino cuusal ngal ɓe jogino kuccita e maɓɓe aduna o ko kuccita e maɓɓe ɓe daroɓe kuccita e Allah ɓe darooɓe kuccita e Allah mbaadi kaljingol fof mbaadi kaljingol fof e mbaadi kulɗingol fof e mbaadi kulɓingol fof e mbaadi palagol fof e mbaadi palagol fof fof waɗa fof waɗa waɗeɓe ɓaleɓe waɗeɓe ɓaleɓe moƴƴuɓe bon moƴƴuɓe bonɓe meeɗa dillinde meeɗani dillindeɓe meeɗa rewde hakkude maɓɓe Allah meeɗani rewde hakkude maɓɓe e Allah ken seedeji maɓɓe o wi ko en seedeji maɓɓe ko en seedeji maɓɓe ɓe goniɗo haa ɓe ɓe goniɗo haa ɓe jeehi jungo aduna yettaki ɓe jungo laamu aduna yettaki ɓe ɓe gaddi golle ɗe haa e juuɗe men ɓe gaddi golle ɗe haa e juuɗe men en gondiniɓe o wi enen gondiniɓe o wi enen ne haa enen ne en danni danugol maɓɓe o wi haa enen ne en danwi danwugol maɓɓe ko onon o wi heddi ko onon heddi ko onon ndeɗo hunde ceerno wi ndeɗo hunde kode hoolare Allah kode hoolare Allah jiɗɗo aduna gaynata ɗum jiɗɗo darajuuji gaynata ɗum ɓeyeje tan woni e ɓernde ma e otoji gaynata ɗum mo batede e ɓortanede paɗe e buteede ɗum tan woni haajuma a gaynata ɗum ala a gaynata ɗum Allah ene ɓuri ɗum Allah ene ɓuri ɗum ɗum ɗone kadi ene ɓuri ɗum tan a wi Allah ene ɓuri ɗum ɗum ɗone kadi ene ɓuri ɗum ceerno to on mbaawi ko onon ngoni jorto julɓe ɓe alqur'ana ene becceje moɗon gande diine ene becceje moɗon on ɓiɓɓe duwaya Fuuta fof ko ɓiɓɓe duwaya Fuuta nde ɓe woni ɗo woɓɓe resnede ɗeɗo golle kono ma tinnoɗen de ma tinnoɗon dey joli e oɗo aduna ɓerɗe fof meɗima faade e aduna ɓerɗe fof meɗima faade e aduna ɓerɗe fof meɗima faade e aduna ɓuri hawnade hen fof ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe ɓe ɓiɓɓe waliyaɓe ɓe ɓiɓɓe reweteɓe ɓe ɓiɓɓe barkinorteɓe ɓe ɓen ɓuri yidde aduna hande o saha ɓen ɓuri huccidde aduna Allah noon ko nunɗuɗo o wi Allah noon ko nunɗuɗo ndeɗo makko hunde jogotako ɗum abadan so wonamo Allah tan woni haaju mum ko on tan gaynata ɗum sabu hunde nde ganduɗa asama o no foti hollama ɗum yo jogne o wuli ɗum leydi ne fonno hollama ɗum yo jogo o huli ɗum kaaje ɗeɗo e towal majji e jorgol majji siggol majji hollama ɗum hulirondade Allah jarribi neɗɗo o roodi ɗum
walli heen neɗɗo o walli heen neɗɗo o kono Allah roonimo ɗum nde kono Allah roonimo ɗum nde e jabde mo roonaade ɗum e jabde mo roonaade ɗum o tooñi hoore o makko tooñi hoore makko e roonaade ɗum e roonaade ɗum o holli loore o makko holli loore makko o holli o holli goɗɗo waawataa goɗɗo waawataa sonaamo Allah joganii ɗum sonaamo Allah joganii ɗum Allah yante makko Allah yenti e makko joganiimo ɗum nden ɗum heɓiima nde ɗum heɓiima kanko ne Allah wallimo Allah wallimo o yejjiti asama o o yejjiti asama o o yejjiti leydi o yejjiti leydi o yejjiti kaaje o yejjiti kaaje o yejjiti aduna o o yejjiti aduna o o heddi e Allah o heddodii o Allah heddi e Allah o heddodii e Allah heddi e Allah o heddi e Allah o heddodii e o Allah heddodii e Allah ɗum hokkimo woni ko ɗum hokkimo dañde ko dañaa heen ko dañde ko dañaa heen ko ɗo ɗon hensine rentodire ene ɗon rontondire a yettima juuɗe mo yettima juuɗe mo haa yettima juuɗe mooɗon yettima juuɗe mo on yettima juuɗe mooɗon ndeɗo hunde nde ɗo hunde mo alaa laaɓal to mo Allah alaa laaɓal to Allah jogotaako ɗum ndeɗo hunde mo alaa giggol Allah e nelaaɗo mo e giggol juulɓe mo alaa giggol Allah e nelaaɗo mo giggol juulɓe tawa ɗum ko tago e ma tawa ɗum ko tago e ma a jogotaako ɗum tan ndeɗo hunde hunde mo alaa muñal mo alaa muñal ngal jinde fof ngal jinde jogii aduna fof aduna fof ene mbima aduna fof ene ene ngaybinma aduna fof ene tooñma aduna fof ene saloma aduna fof ene ene willuma mo alaa muñal tawa dillata a daalata a yeccittaako a dugdetaake a haaldata e hay gooto wonaa dañde ngal muñal jogotaako nde hoolaare alaa jogotaako ko ɗum waɗi noon ñanndude ko ɗum waɗi noon ɗum waɗi min joganaade on goƴa ko ɗum waɗi mo joganaade en goƴa alhamdulillahi rabbil alamina alqur'ana o gande diine ɗe tijaniya o ko on ɓe tan jogani ɗum julɓe ɓe on jooɗiɓe ɗo ɓe e hono mon en heddiɓe e nokkuji he ko ɓe tan jogani ɗum julɓe ɓe ceernoɗi kamɓe alhamdulillahi ɓe kaɓɓi kaake abboyade mawɓe ɓe ɓe kaɓɓi kaake abboyade mawɓe ɓe so wonaa ko ɓe donki ɓe jittaani pele maɓɓe kaɓe pele mawɓe ɓe gonno so wonaa ko ɓe donki ɓe jittaani pele maɓɓe pele mawɓe ɓe tawetaake anniyaji maɓɓe tawetaake golleji maɓɓe tawetaake anniyaji maɓɓe inchallahu taala ko alaa e ɓernde ma ko alaa noon e ɓernde maɗa kettoto koye terɗe ma o heddi e terɗe omin jurumndeeru Allah a yaafuya Allah ene waawi laɓɓinde ɗum kono noon ɗum kamɓe ko ɓen e jam faaki mawɓe ɓe ɓe teskodaaki e ɗum ɗo neɗɗo hay gooto tagore aduna o ko ɓe teskaaki ɗum ɓe teskodaaki min e nde hunde min gondaaka hay gooto sowona Allah e nelaaɗo mum e wattunooɓe ɗe hoolaare e juuɗe maɓɓe on kanko ceerno e ɗo renndi ɓe ko ɗum ɗo woni ko woni e maɓɓe ko makko ko o ɓuri anndude omo joorti kamɓe ko noon tan ɓe mbayi omo joorti ɗum yo Allah noon won ballo ceerno wi jogoɗe muñal e laaɓal e laaɓal e yimɗinaade oɗo aduna ko ɗum tan woni ko wallata laana to alaa gawƴal yaadata koye henndu ma ilam laana to alaa gawƴal awƴal mi sikki ko en wiyata ɗum ko Allah rewde e koye kalni aɗa ɗum fujiran
يوسف الله omo jokkito Allah muñal لابل elaaɓal to Allah muñal elaaɓal yondinaade oɗo aduna ɗum woni awƴal galana ɗum tan taccide neɗɗo hannde wona ɗum oto wona ɗum ƴettode wodani Allah ala hay goto e maɓɓe e maɓɓe hay goto e maɓɓe mo tampinaka e oɗo aduna mo añaka e oɗo aduna mo willaka e oɗo aduna mo falaka e oɗo aduna mo aybinaka e oɗo aduna mo takkaka ko waɗata e oɗo aduna tumaka bonande e oɗo aduna mo taƴaka e oɗo aduna mo añaka e oɗo aduna mo añanaka e oɗo aduna on ala e maɓɓe ko ɗum rewi ha tattoyi o tattoyi ɗonne kadi Allah rewni men ko ɗone kadi Allah rewni kamɓe ceerno en woni jiccitta ko ɓe jeccitta ɗon aduna o mole famdiri e gite maɓɓe wonno sembe ala so wona sembe owene wonno sembe ala so wona sembe Allah koye nder sembe Allah min goni koye nder sembe Allah ɓe goni juuɗe yettotako ɓe amma ko heddi ko jola ko yo ha neɗɗo jola ko yo wat jola ko yo wa koyeɓe keddo ɗo e Allah o haaliri ɗum ɗo wona haaltande Allah wona dey haaltande Allah ko haalande on tan ko haalande en tan ko nande wonɗuɓe ɗum ko matande nde mo juɓɓe ndin ɗo nde mbawon jogade koɓe jogui nde mbawoni jogade koɓe joguino ko ɗum tan kaalani ɗum ko won ko haaliri ɗum ma nde wonɗuɓe ndini ma nde wonɗuɓe ndin ɗo nde mbawon jogade ɗum nde mbawon jogade koɓe joguino ko oɗon gandi ceerno wi oɗon gandi ceerno wirni ile ceerno wirni koɓe ndeni ɗo oɗon laaɓa ɗum ha ñalawma hande ile ceerno wirni oɗon laaɓa koɓe ndeni koɓe ndewna ha ñalawma hande holko usti holko dilli kono wona sembe wona gandal wona fodde ko heddade e fele maɓɓe tan ko ɗum tan rokki ɗum wona kaari jibinimi wona awawi wona reeni alqur'ana wona ɗum ko heddade ala ko heddade e fele maɓɓe tan yettode wodani Allah eɗen gandi ceerno wi eɗen gandi allahumma anta salam wa minka salam sallam waɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam waɗi sahabaɓe mbaɗi ɗum nda arno ñawoji mum fotno e nder o wi nda arno ñawoji mum fonno e nder Fuuta ene fale ndar ɗum nami sono fonno nami faloroɗo muɗum fonno nami konuji safanoɗi e ɗingo ndarde kadi konuji safanoɗi no huccinayi ɗum no fonno kono fof hande ɓuuɓi nde wonno wona aduna wonno haaji maɓɓe wona dartude yimɓe wonno haaji maɓɓe wona dartude wone juuɗe yimɓe ko Allah tan e jokkude yamirore Allah ko ɗum ɓe jogino koɗo waɗani Allah nde salanoga o wi nde salanoga ɗum yiwride dow ɗo farayte ko kongoji allahuma anta salamu yaaɓe ɗon fof jangguida ɗum toone maɓɓe hay kadi kala ɗo ɗum gaga men jangguida ɗum toone maɓɓe kam wona ɗum heɓata koni juuɗe maɓɓe ɗum woni ha hankadi ɓuuɓi ko muñal ko taɓirgol e wasde dartude ko woni juuɗe yimɓe e wasde hulde ko woni wasde hulde ko wiyete e wasde hulde ko wiyete ko gijete ko falete wasde hulde ɗum e wasde dartude yimɓe oɗo aduna kala jiɗɗo ɗum kala jiɗɗo ɗum
ko mawnu kon kala fitto kala jiɗɗo ɗum dokkuɗoma ɗum fof jeeyete ko mawnu ko tan jiɗɗa an ko mawnu ko tan jiɗɗa aɗa yiɗi mawnude mawnude ɗum ko tan jeeyete wannuma ko jala ko wannuma ko jala fof ne wannuma ko jala ko wannuma ko jala fof so jam koɓe wudda mawnu ɓawiɗa kadi wudda mawnu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe fedde ƴellitare onon fof mi salmini on